Aray ko konngol les jeunes révolutionnaires, mawnen ka hoore, njanɗen ka hoore. Aray singleto ɓado ga ko am woni wolde fii mum. Parce que menen kala ko welduɗen, sa tuusi leñol amen ngol, men tuusete. Sa tuusi action, men tuusete. Arga. Parce que minima ya mawnu ka hoore quoi. Na rondago rasta tun woni goɗɗum quoi. Na rondago rasta tun. Ngolo Geme ɓado ga ko am mi woni noddude. Na rondago rasta tun woni problème. Si ɗa inna sukaaɓe ɓen ko accident feeti yo ɓe yaha autoroute. Et puis encore wowla e pulal, meɗen anndi message mo faala wollude on. Mais min mi fenantama. En fof kaka, en fof ɗen soutenir président Mamadi Doumbouya. Mais si attaque sukaaɓe ɓen ko axe. Men attaque, si attaque leñol an ngol, men attaque e leñol ma ngol fii yo muusu. Sukaaɓe ɓen ko axe. Si ɓe feeti, yo ɓe yaw ka autoroute. Ko ɓen feetuɓe waɗuma goɗɗo an. Koluma sunture pawa ɗo, hiɗa anndi, miɗo anndi. Ko enen janndidi koluma ɗo, hiɗa anndi, miɗo anndi. Si a jaɓi. Ɓen ɓe feeta, sukaaɓe ɓen ko axe. Est-ce que ɗon faamude? Lan wawma innde ko an feeti. Parce que mi annda si ko visibilité on ma feetinde ka ko on ɗum. A faami? Min mi wolaniima, ya accu. Si ɗa anndi tun wonno kama wayi, kamo no leƴƴi mon ɗi wayi, ton ta geru attaque leñol amen ngol. Si attaque menen, menen, min yewtete on no leñol mon ngol wayi, si a jaɓi. Si a jaɓi reeno. Change o comportement ma. Aru attaque parti politique, na problème. Mais ta aru attaque ɗo sukaaɓe ko axe. Sino tedditirte, parce que ko enen waɗata combat o. Ɗum no ɓe ngaccantama. Deuxièmement, sukaaɓe ɓen ko axe. Ko sukaaɓe annduɓe ko ɓe faala. Hannde mi yii buy e mon no welti. Ko affrontement woni waɗde ko axe kon. Ko sukaaɓe woni piirde kon. Ko sukaaɓe woni yendirde kon. Mais weltaare mon nde waɗata menen men seedagol. Waɗata men haɓa kadi hannde kadi. Est-ce que ɗon faamude? Mais an singleton, si a reenaaki, si a reenaaki, a heɓay ko faalaɗa ɓaawo amen kon. Menen sukaaɓe ɓen ko axe. An si ɗa feeti, aru ko axe ɗo wola. Ɗum ɗon na gon paykun opposition buynte ko menen buynte, menen. Parce que min accantama. Min mi sikkuno aray wo e attaque parti politique ma goɗɗum. Mi attaquegol sukaaɓe ɓen ko axe ma attaque leñol. Min jeejata ɗum hay gooto. Menen gon na men puloy ko men fulɓe. Menen min landota, min jeejata goɗɗo e teddinme. Menen a teddinay men forsi. A faami? Sa wattani hila, walluɓe ma haa towɗa, haa hewtuɗa ɗo ɓen fow, ko fulɓe, ko sukaaɓe ɓen ko axe walluma. Woni maninka, woni soso, ko sukaaɓe ɓen ko axe. Ko hannde annduɗa sukaaɓe ɓen ko axe no feeti. Ñande goo ari annda fewndo e maynoɗa singleton a riri, on sati annda ɗum. Sunture pawa kam on ɗo, ɗa anndi gon. Sa jaɓi accu, sa jaɓaali kontin singleton. Mi jeejima, waɗu politique ma on, attaque kirkita politicien jo, selu leñol, sa selaali leñol. Kaka présidence ñande goo yiyata goɗɗo no banto ma. A faɗinanay hoore ma. Leñol attaquetaake. Surtout ni leñol ko inte Pullo Fuuta. Si ɓe wonanima, Allah towni fii ma. Si ɓe yiltike ɓaawo ma, a jiiɓike. Ɗum non, mi prévene quoi. Mi prévene singleton. Ya yaltu waɗa vidéo, toroɗa excuse. Sukaaɓe ɓen fof ko axe. Toroɗa ɓe excuse. Parce que menen ko faala wolde kon. Ta sikkude ɓay aray hannde meɗen supporti gouvernement, menen men jaɓay. Iwra toon humilier ɓe, humilier sukaaɓe ɓen fof ko axe men jalane. Men jalantama ɗum singleton. Aray reeno nan. Konti musique ma on. Deuxièmement, yaltu toroɗa pardon sukaaɓe ɓen fof ko axe. Sinon, ɓe muñotaako de.